weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to daara hara mayni sari fayni ko on waktu yoni ha to ɓogge dow jeeri e ko taari ɗum kala kame beeli cowi e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal mawɗo leydi ndi yiddemo ko yiide cuuɗi safara garɗuɗi ɓen safroɓe garɗuɓe heɓɓe martaba taw kadi ko wawɓe safrude konnguli makko hakkude makko e jagorɗo cellal ɓalli mo leydi sénégal to leydi Mauritanie hoorejo jaagoɗe leydi ndi ñalawma hannde o yeeso sarɗiyankoɓe gam hollirde golle gouvernement muɗuma to leydi Mali loni holliri yonnani hay seeɗa wonande laamu ngu Bamako ha hannde ronki yettade to wuuro Moura gam wadde loskoji mum ko fate wargoji bannoɗi toona to leydi Guinée Conakry caggal ñalawma hannde o haɗama addude tisiji ɗi ndewani lawol ko fate banggue contrefaçon wi jagorɗo ko fate jeygu to Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara darni kene wona capanɗe tato e ɗiɗo jagorɓe jogorɗo ɗoftudemo e golle leydi ndi beele yaltinde leydi ndi e caɗele kabaruuji mena manawen ha to Niger Sierra Leone Burkina Faso Nigéria Cameroun ma en jaa to France Ukraine Russie kame Afghanistan musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen hara mayni sari fayni ko dara hara mayni sari fayni ko duɗal qur'anil karim jangginowal qur'ana e gardugol ceerno Ahmadou Dia Dakar Ngora duɗal dara haramayni sari fayni duɗal Makka e Madina ene jogui beelema mawɗo no feewi habrude dendagal bandiraɓe julɓe Mauritanie Sénégal beeli cowi e ko taari ɗum kala ɓogge dow jeeri e ko taari ɗum kala wonande ñande nogas e tati lewru avril sanga 9h toon to 6s mo Dakar ene rokkire toon sukaɓe almuɓe jangguɓe duɗal Makka e Madina ijasuji mumen taw koreyenɓe deftere la teddunde nde duɗal dara haramayni sari fayni duɗal Makka e Madina e gardugol ceerno Ahmadou Dia ene teddinira dendagal bandiraɓe julɓe kala on ñalawma noon waɗa koyto inde teddungal ceerno Ndiaye Baro mo ganduɗa kettinaɗo e gandal muɗuma on ñalawma noon waɗata ko nogas e tati lewru avril woni ñande aset paduɗo hen o sanga 9h toon to 6s mo Dakar ɗum noon e dow inde gardugol duɗal ngal woni ceerno Ahmadou Dia ene teddinira dendagal bandiraɓe julɓe kala on ñalawma nde yimɓe kala garata haɗani tan rokkirde ijasuji ɓen renɓe qur'ana ma dañ kadi sukaɓe hewɓe reftiɓe toon deftaral nde e jeese yimɓe kala kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kononne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala
sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteyya.com sa yiɗi hebde tongoɗe jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teyya Mamadou Ngayda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya. ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadino ɓalawal e danwal kala ceerno Djibisi ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓernde ma o woni ceerno Djibisi ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi wiya nden listikar ko inde ma e nine nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno Djibisi ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawa yettade ma hano hannirtini ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji 9 ene jalta ma ha laaɓa ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida hakkilol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowaje rewɓe dororaɓe e rewɓe saftoraɓe dewle ceerno Djibisi ne yarno ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djibisi ne yawren ɓen wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe liggueyaji bonɗi eɓe arsigaji men kippi ceerno Djibisi ne jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djibisi ne andina dendagal kilineɓe mumma wonde mo tawi nder naksot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawi oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to légal bitegal netteka sara jeere netteka kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djibisi numéro mom téléphone numéro makko WhatsApp foof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko WhatsApp omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan ceerno Djibisi ne andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Djoum ene jokki golle ene tawi toon ceerno Djibi Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djibisi so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seedneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden danɗo faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase go seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to Weltaare TV ko musidɗo moɗon Saydou Abouba so tawi woni on jiyi bindol jaadowol e jayde moɗon so tawi on dubbi fiɗendu mon e nder ngol ɗon bindol paaɗon kotolowre mabɓe YouTube kala ko wawa wonde téléphone ngaji mon ne wawi wonde toon
oɗon mbawi larde ɗum toon e kala saaha ha tenti noon ko fate banggue jewte men taw koye tarihaji annabaɓe nde tawnoma en ciggito hen ko ene moƴƴana men ko ene nafta men ko ene rokka men kadi yeynade lappi pine ɓamtare men kabaruuji men e ɗemngal pulaar jagorɗo tourisme woni wangotoɓe nder leydi sénégal kame ya ngara taw ko boli dow woni Aliou Saar holliti waɗi cérémonie dokkirgol kene foto wonde tottirgol kene foto wonde 6,5 milliards kopreje franc CFA taw ko fodore iwnode e wallidde wonande laana ndi wawa ka leydi sénégal ɗum noon ko rafi covid-19 garnoɗo ha ganduɗa golle kala daari beele kadi wawa ummitinde entreprise ko fati e banggue weeyo ha gueɗeɗe kala ɓuura garɗude yaada e jammano to sénégal mawɗo leydi ndi Macky Sall joɗodima kikiɗe hanki o biyeteɗo Temoko Kone woni cukko hoorejo leydi Côte d'Ivoire toɗɗaɗo kene wona balɗe ɗiɗi taw toɗɗi ɗum ko Alassane Dramane Ouattara taguimo arde leydi sénégal hanki noon ko addudemo ɓatake gewɗo e hoorejo leydi Côte d'Ivoire faade hoorejo leydi sénégal kanko on Temoko Kone o joɗino koto Dakar kam wonno gardiɗo ko fate banggue boña besiyawo ɗum noon ko caggal nde o acciti golle makko gam toɗɗede e golle leydi makko gam jardemo leydi sénégal e mawɗo leydi ndi kala caggal joɗorde makko ɗo e gurdam makko moƴƴam ɗam o joguino e nder leydi sénégal batu jagorde hanki mawɗo leydi ndi arti ko fate banggue ɓeydugol duuɓi wonande ɓen dadiɓe ɓe hinde police yahoɓe foftorde mumen ɓeydama hen lebbi 30 ɗum noon fuɗɗoto ko ñande goo lewru meɗen gandi kala goo lewru me ko ñalawma teddiniraɗo wonande gollotoɓe e nder windere nde kala gam haalde on ñalawma haqqe e fodde neɗɗo gollotoɗo no fotiri ni fodde neɗɗo gollotoɗo warñede mum e darde mum no fotiri kala gam caɗele gonɗe e golle kala nde moni kala wawata yaltinde haala ko woni hen ko kala batu jagorɗe mawɗo leydi ndi erima wonande loydo mango no feewi taw ko iwgoye jagorɗo cellal ɓalli mo leydi sénégal ko fate banggue duuɗe école aji kebloji wonande ɓen doctereɓe wonande ɓen médecin ɓe ha tenti noon e sage femme uji ɗum ko caggal mayde Astou Sokhna to Louga ɗum noon mawɗo leydi yiddemo hankkadi ni ko ɓen safroɓe taweteɗe cuuɗi ɓe kala nde moni kala heɓoto sifa garɗugol no feewi to banggue safare mum kono kadi yurnite ko guila e duuɗe ɗe beete heblo ngoni moƴƴi beete noɓe keblirte ni ko noon foti wade nde tawno heblo wona tan wawde windude e janggude hay wawde haalde ko heblo jogade comportement moƴƴo e holno lartirta neɗɗo e holno jaɓɓortoɗa neɗɗo e holno bismortoɗa neɗɗo so tawi ñawɗo arema no mbatta ha mbawa kalmudemo taw he foddere rokkanimo foof ko heblo kono so tawi a yii jomumen mbawi tan ko windude e janggude e haalde kono kadi taw ngala sifa gonka holno mbawata wadde ha mbawa jaɓɓade oɗo henna ñawɗo ha jogo hoolare e oɗon cafrowo kono on teskima hannde o hanki wonno ko ñawɗo hoolaki Allah kono hannde noon firti ko ñawɗo hoolaki on cafrowo haydara ko wona ɗum konon kanko mawɗo leydi ndi o wakkili ɗum jagorɗo cellal ɓalli mo leydi sénégal nde wawata darade e ndiɗon mbadi beele gueɗe ɗe kala ene ɓuura yuɓɓude kono ne kadi yogay hôpital uji poɗɗi kadi rokkede kaɓirɗe timmuɗe kala nde laamu ngu wattata hen haqqille mum ha tenteɓe en hettuɓe oɗon fannu beele gueɗe ɗe kala ene ɓuura yuɓɓude gardiɗo sage femme uji rewɓe sénégal gardiɗo sage femme uji sénégal woni Bigué Bahambodia rukliti konguɗi muɗum ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi ko fate banggue médiaji leydi sénégal kamɓe ɓen wonɓe e nder réseau sociaux mo leydi sénégal ko noonne kadi e population kala ɗum ko caggal nde moni kala yaltini konguɗi mum weddade e ɓen sage femme uji o holliti hen mette makko ko ɗum jeeyi sababu noon kamɓe ɓen gollotoɓe hôpitaux ji hande ɓe natani hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi ñande nogase goho e nogase ɗiɗi wonande hande e janggo kala gam hollirde ɓe mette mabɓe e wallidde ɓen nandidiɓe mabɓe safroɓe wonɓe toon to hôpital Ahmed Sakhir mo Louga gam wiide ɓen aɓe jaadi e mumena so ala ko gasi ha nogase jeeɗiɗi lewru kala koɓe jokkoyoɓe hofgoji mabɓe gam kadi wullitade oɗo saaha yiddeɓe ko konguɗi jagorɗo cellal ɓalli yaltinno guila tan sappo e ɗiɗi ɗo hen lewru ɓe jonnani ɗum hay seeɗa jeheten ko ha toon to Kolda oɗo hen maire wiyete ko Alhousseynou Balde kanko woni maire commune mo kanko woni maire commune mo Thiety
o holliti e nder département mo e nder département e nder département taweteɗo e Kolda ko commune mabɓe o tan woni mo ala courant oɗo saha ko caɗele mawɗe ɓe nguuri toon hay pharmacie ji moƴƴi ɓe ngala leɗɗe moƴƴe jettata ko toon gurdam moƴƴam ala toon fruit légume kala ene ngakki toon teni kadi booli moƴƴi ngala toon ko ɓuri hamnade wona koye lewru koor kani wuli ha ɓurti beele daña hay ɓodde galasa ko mbaɗɗa e ndiyam ma ɓumna goddol ma ko hunde sattude teni o holliti nder commune mabɓe o ene tawe hen ujunnaje 5 e temedde 950 fittandu kono ala kala ko gasi ko wayno saare ma kande kono ne kadi kame saare demba ɗeɗo gueɗe kala ko nokkuji mawɗi no fewi kono hay goto ala bawɗo wiide wonko waɗa toon ɓe ganda ko yebade laamu ngu ɓe ganda ko ngakkugol hormade ɓe to Kaolack resodirɓe ɗiɗo ko wiyete ko tan dewgal ko belema e mette kala jogui ɗum kono noon ko ɓeɗo hen gaddani koye mabɓe mette woni essanka e jibinaɗo hitande 1996 woni 1996 kame joom suuri mum emme Ndiaye ɗiɗo kala mbiyama teeb caggal wonno golle mabɓe ko wadde trafic drogue ɓe nanguira ko kiloji 5 huuɗo bonko ko to nokku biteɗo Gandiaya ɓe darima noon e yeeso suudu ñawol ɓe ɓenninama ɓe ƴetti visage mabɓe faade to kassoji to Parcelles Assainies dik fawi juuɗe mum e jeeyowo goto biyeteɗo Mosiriña Modou Diop koɗɗo to West Foire taw yeyata ko fetilaji ɗi hinde martaba 5e catégorie taw kadi alda e yamirore wala hay kayit goto kono mo yeey ɗin fetilaji o noon wiyama temno tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Sénégal ha joni keddoɗen ko to leydi Sénégal ko faati e banggue ngakkugol ndelam kuɓɓama ɗam leydi ko ngakkugol jafoɗon ko faati banggue ngakkugol carburant e nder leydi ndi jagorɗo ko faati banggue jagorɗo pétrole holliti wonande kikiɗe hanki o bato yettima to kaggulade mo Dakar ene waɗi kene fotta wonde 17 kiltron 17 kitron taw kadi ganduɗa ɗum noon fayi koye wonande wallide carburant leydi ndi ɗum noon ko gasoil mo ganduɗa ko société africaine biteɗo SAR ko wona ɗum konon kanko jagoɗo o holliti aljuma janggo to kaggulade to ne kadi ma yetto toon 31 kit taw kadi ganduɗa ko gasoil faade e nder leydi ndi kala to ñaari tali jagga toon ko biteɗo Aruna Keita escro punto mawɗo funti ken wona 97 neɗɗo taw kadi ɓen kala wiɗo men ko courtier woni ƴeewowo galleji ƴewno yimɓe galleji o funtuma o dañi galle waddanma fo kayitaji ha ciññina dokkama avance o majjirma kene fotta wonde million ngaji 2 ko fi kuwuji ɗum noon wiyama teeb omo tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen to leydi Sénégal keddana joni jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Kébé. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehilaɓe Weltaare TV ɓiɓɓe Afrique on calminama on juurama on ñagama duwa on neldama duwa Sar Abdullaahi Saar kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hannde Ziguinchor inde ɓe gonde faaɗede mawde eɓe gonde caɗele gas yiyotako wona mawɗo wona tokoso jiiɗa ko yimɓe fof ina belni gaz uji ɓe ummo Bignona ɓe ummo to e Oussouye ɓe ummo to e Goudompa fof kawra ɗo e nder capital Ziguinchor ɗo hay goto yiyata gas hay goto nanata gas ina wayno eɓe gondi hannde e caɗele no fewi so en ummima ɗon eɗen gandi essence hannde ala ɗo e nder Ziguinchor ina wayno tuggandema balɗe 5 fewde joni ɓe dañata tan ko oto goto so yettima taw ina jiira ɓe ko bidongaji jogui ɓeɗo jogui ko barille eɗo gonti jiiro no fewi ko rang sa yi ma nawta laamu to Allah caɗele ɗe eɗe kewi e mabɓe ɗo hande no fewi ko yanti hen coupure courant kañum ne wi woppata ina wayno ñalawma o nana kuppa jamma o nana kuppa hen sahaji hay sokoto banggal julɗele to banggal salatu ko niɓɓere wonande ɗo e nder Ziguinchor ɗum noon ko mumtam wona leegal kaari en walla leegal kaari en
ɗum noon eɓe gulliti laamu ngu ko ɓuri yawde yaccade e ballal ɗum noon ina wayno hettuɓe laamu ngu autorité nde ɓe namda ɓe mbi ko haare Ukraine e Russie addi ɗeɗo caɗele ɗum noon kam so tawi ɗeɗo caɗele puɗɗorima ni henna Allah andi jamma oɗo jogori wetande ko fewte batte Casamance e Ziga sornaɓe ɗum noon ko woni ɗo ko ɗum yeehi ha yettoyi to e Guinée Bissau natanma e nder Gambie ina wayno essence kam ananat tan kono wona ina yiye wiyete tan ko ari joni gasi joni ina wayno otoji ne ummo Guinée Bissau ina ummo to e Gambie kamɓe foof ɓe kawra ɗo e nder essenceru Ziguinchor kono noon jomum en nana tappa juuɗe leydi ala kon jogui so wona wiide essence ala hay hunde ala ɗiɗo kabaruuji Weltaare TV musidɗo moon Ahmadou Isaga Keɓe gorko mo mbotto joɗaniɗo ɗon jokkodira e radio e jokkodirde e Weltaare TV Allah jarama on jarama yo Allah ko en walde jam. Amadou Ishaga Keɓe mbiya Ziguinchor naɓe iwoɓe to Gambie ha to Guinée Bissau kala amin jogui sirlu goto soɓe mbaɗimo tan ɓe keɓat joni joni essence gasoil ha timma on sirlu noon ko sirlu sosoɓe arandi ɓen sirlu men ko jagne walla duboje nayyi tan ko ɗum woni koɓe kutoto soɓe kuɓɓi so surki tan so ɓooyi dognat otoji mabɓe nde tawno coso kañum anda coura andi tan ko dubuñe nayya sengi wi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie ambassadeur Amérique taweteɗo to Nouakchott woni Sinthiou waɗi kumtari tekkundi no fewi waɗani ɗum ɓen ɓew bismi ɓiɓɓe leydi ndi gila tan ɓen dawriyankoɓe ha yetti ɓen jagorde kono ne kadi kame société civile o kala nde ɓen kala garata waɗande ɓen kumtari e nder ndin kumtari o suuti toon konnguli maggo o holliti omo heeɓi ko laaɓi ko fata banggue ramadan so tawi ari neɗɗo foof foti ko jogade batte woni battane ko dañi ko jogui ko fecce ɗum e woɗɓe nde tawno ne tindina neɗɗo kala ko jogui foti feccude ko yimɓe ndegeɗa esprit partage ane yimɓe woɗɓe kala nanda e yimɓeɓe gonon neɗɗo goto nde tawno ko hunde garɗude kadi ko culture moƴƴo mo jiiɗa ene yaade jamanu gam yewtidde ɓattodirde e ɓiɓɓe leydi Mauritanie kala beele kamɓe kala ɓe ɓuura kadi wawde jokkodirde e jewte e wostodirde ha moni kala anda ko goɗɗo woni e nder ɓernde muɗum batu jagorde hanki horejo leydi Mauritanie toɗɗima nayo taw koye jagorde ɗen jagorde noon ne heena jagorɗo diine toɗɗama toon ɓen wallodirteɓe ko fate banggue umra e hajji kala walla hajji e umra ha gueɗe ɗe kala ɓuura wawde yuɓɓude wonande tijjede oɗo saaha so yonti umra ha tenti kadi ɗo tan e lebbi seeɗa faya kadi koye hijjore toon to Makkatula Mukarrama ha joni koto Sénégal keddorɗen jeehet ha joni jafoɗon koto Mauritanie jeeheten ko ha toon to Adrara finannoɓe toon wullitanoɓe ngala hôpital jamma ñalawma ngalaɗo safri wonande gouverneur état mo Adrara woni Abdullaahi Saar yillima toon subaka hanki o gam yurnitade golle hôpital ngarɗuɗo gonɗo e gollede toon o holliti capanɗe jeenayyi kala oɗo saaha teskama hôpital o fuɗɗima gasde ɓoyata ma mbadi makko feeñan wonande filnoɓe toon ha jomen mbawa humtude hen haajuji men kono kadi o erima ɓen gollotoɓe e ɗiɗon hôpitaux ji nde mbawata gaynude taw koye délai jamirade nde tawno Mauritanie ɓuurani yidde ko faati e banggue rokkirde golle taw kadi golle ɗe mbasa wonde e oɗon happo sifande nandiral ustugol coggo taw ko ƴewdade hoore mum ko fate banggue ñaw cancer hakkude santé et DG woni centre médical national hamma aliou hamma ala woldu cheikh holliti hen weltare mum mawde no fewi so tawi ngal nandiral woni hakkude on centre kame laamugo ustugol ko fate banggue ɗiɗon coggoji ma moni kala yi toon hen hoore muɗum jagorɗo hoorejo jagorɗo leydi ndi woni wuldu bilala subaka hannde o darima e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe luliɓe to sur sarɗeji ɗo leydi Mauritanie nden lulde noon mande jokku ha aset kanko oɗon hoorejo jagoɗo leydi ndi o holliti toon ko fate banggue gonangal golle makko kanko e gouvernement ji makko kala ma en gartoy hen so tawi en keɓoyi doggol konnguli mabɓe kala wolde marjouk jagorɗo
tambiɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie dañi jododade ambassadeur mo leydi Maroc woni Hamid Sabbar ɓe jewtidi ko fate banggue jokkodiral golle hakkude leyɗe ɗiɗi ɗe e ɓattodiral kame jokkodiral ko juuɗe memotoɗe ko yiyata ko kala hakkude leydi Mauritanie kame Maroc ko wona ɗum ko noon huwa mo Maroc yettini duwawa fade ɓesguji Mauritanaɓe ha tendi toon to Nimzat caggal jaltugol aduna wonande khalifa général mo khadria Afrique de l'Ouest jaltuɗo aduna ñande alet jawtuɗo ɗo henno ha joni koto Mauritanie keddorɗen gartiren ko fata banggue l'organisation de la coopération islamique de Mauritanie woni cetal tambingal ko fate banggue gueɗe diine l'islam Mauritanie ɓe jonnani hay seeɗa uddugola juma Ibrahima tonto Ebro ɗum ko caggal fitinaji bannoɗi tonto Alaksa ɓe kolliti ɓe jonnani ɗum hay seeɗa ɗum ko caggal nde dadi ɓe Israila guddi oɗon juma jagorɗo transformation numérique hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani yiddeɓe ko ɓurde ngarɗinde wonande mbaadi téléphonique wonande société ji téléphonique nder leydi ndi kala nde ɓurata wawde rokkude ɓiɓɓe leydi ndi taw ko qualité moƴƴo ko fate banggue réseau gila tan to banggue weeyo internet ha to banggue noddandu kanko jagorɗon woni Cheikh Kebin o holliti hen maɓe daro hen gam hesɗitinde yogay gollorde leydi ndi ha tenti yogay nokkuji lobbiniɗi ha ɓuura wawde hebde golle moƴƴe ɓen ɓuura wawde hebde région ngaji moƴƴi no fewi nde tawno hannde hewɓe ɓuuri wawde hutorade ko fate banggue téléphone kam ene wondi e weeyo kala médecin taweteɓe to Nouadhibou bindi ɓatake fade mawdo leydi Mauritanie ngam wullitade e waytade caɗele hôpitaux ji mabɓe ɗi ngala kaɓirɗe jaaduɗe jamanu so tawi wayi noon hewɓe gullitto ko ɓen doctoreɓe ala ko mbawi haydara kono ɓe kolliti wonande ɗo saaha kaɓirɗe mabɓe kala ko mayɗe mes ɗum noon ɓe eri ko hoorejo leydi Mauritanie nde wattata haqqille mum faade e gollorɗe ɗe ɓe jogui toon ha tenti koɓe kalfina ko équipe médecin woni équipe médical médecin taweteɓe toon to diwana mo joyrata paabima taw kadi ganduɗa ko paabugol toon to diwan jafuɗon toon to diwan mo Adrar paabima gaynako gueloɗi goto gonnoɗo e nder ladde taw ɗom ko sattuka heeɓi ɗum toon ha yiila yani ha natti yiide haydara ɗo noppi ciikanno ha goddol yori kos ganduɗa hay hunuko moɓɓito ni ko caɗele mawɗe no fewi ɗon noon ɗo woni perdude connaissance mo fadɗo mo jogui téléphone makko walano réseau haw dañi weeyo seeɗa wo dañi noddude noon o dañi haalde konngudi seeɗa nde ɓen paami waɗa localisé anda ɗo heedi équipe doctoreɓe safroɓe ƴetti ambulance jaɓani toon nde gaari kam tawi tan ko omo heddori seeɗa haw watti yiide kam ma mabko hen yaaɓe lakara ko ɗon ɓe mbaddi hen kam haaɓe guittinimo kolkol koliɗo e goddol ngol ɓe nayimo noon haaɓe jettinimo to suudu safara ngam wawde safrudemo nokku noon ɗo faɗɗiɗo ko nokku biyeteɗo daksi hakkude muɗum e singiti ne tawe nder état mo Adrar aɓe jertino noon wonande yahoɓe ladde kiɗo nguleki no way sattude hande ni ha tentinone ɓen aynaɓe nde jomumen jogoto ndiyam sa yi ka famani kam tawɗo jogui ndiyam timmuɗama sengiwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paadena loni yonnani hay seeɗa ɗum noon ko ha hande ronkude ɓe yettade toon to muura wonande to warangoji ɗi mbanno taw koye darode nduɗo henna lewru ɓe kolliti yinnodeɓe ko loskude ko warangoji bannoɗi toon kono hande laamu ngu haaɗiɓe yettoya toon ha tenti noon laamu transition ngu leydi Mali kono ɗum koɓe kollitino wonande ɓe tuumi ko koninkoɓe leydi Mali ɓe faama ne joori kure mumen faade civil en ha jooɓi toon 300 fittande kono laamu ngu yeddi ɗum ha memi leydi armée o holliti yooɓi fittande ko ɓen joguitiɓe armée ji nangi hen yonɓe no fewi yooɓi kene foto wonde pittali joɗɗi 200 nangi 50 taw ko neɗɗo joguitiɗo armée ji nottirtoɓe jihadi yankoɓe nokku biteɗo Boura tene tawi nder cercle mo yeroso tonne kadi ko nayo nelanoɓe taw liggoto koye réseau téléphonique mo Malitela yano ɓen pewnoya ɓoggi taw ganduɗa ko ɓoggi weeyo ha jomin mbawa dañde réseau moƴƴo no fewi ko ɗon worɓe joguitiɓe motoje joguitiɓe armée ji wonɓe motoji men koɓe nogasa ɓen biftiɓe nayiɓe ha oɗo saaha mo gonɗen jande leydi Mali holliti
ɓe jiitaka andaka taw to ɓe nawa bankas lawol bankas bandiagara ñande 19 avril tonne kadi ko jango waɗi toon yimɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen waɗɗani wuro paaru ɗum noon ko bis goto walla kar goto dogannoɗo caggal nde ɓe jippini ɓen ɓe jooɓi pittali yimɓe ɗiɗo soforo e karo hawɗo ñalawma no wiiri jayde mali akti hay goto anda taw ɗo ɓe goni ndenka e nder commune mo tori ene ngakki no feewi finoɓe toon to commune mo tori kolliti hayso tawi woni konin koɓe faama ene teska e nder oɗon diwan kono kam yettakiɓe ken wona joni jonte ɗiɗi ɓe goni koye kaya mbeya musɗo no feewi caggal ko worɓe joguitiɓe armeji ɓen tambiɓe e juuɗe mumen aɓe goni toon ala kala koɓe jiyata ala koɓe nanata ɓe erima noon laamu ngu nde wawata rokkudeɓe toon sembe no ɓe ɓiltori eɗeɗo hen juuɗe to leydi mali keddana joni hoore jagode leydi ndi woni chekela ko gela mayga hannde foti darade konen keɓani ko laaɓi so tawi o darima e Santé woni wonande laamu hakkundew ngam hollirde lebbi makko sappo ɗi o ari e gardi ndi ko fati banggue golle jagorɗe makko malinaɓe wurnoɓe toon walla ɓen wurɓe toon to Algérie woni mabɓe artuɓe taw koye dow beelema mumena garti kadi ko yidde mumen e ballodiral laamu leydi Mali kame catal darningal hoɓɓe wonɓe caggal leyɗele men woni o yiyema koɓe 140 ko kikiɗe hanki o ɓe jetti to Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita senu sen gewi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry teskede jeereji leydi Guinée kala koko mbami tisiji woni bagiji taw ko fo bagi sa sodat tan sa yeehi guppa tan foof yaada e sabunde kame ndiyam heddo furɗo ɓolo ganda e hoorema sa ñooti ñootol jongol sa ɓornima lawol gotol sa wuppi a wonta ɓornito ɗum jeeyi sababu jagorɗo jeeygu haɗi ɗum fuɗɗoto ko hannde 21 ñalawma hannde o fuɗɗoto hadde wonande kala kene wiye tisiji taw ko fo nadde leydi ndi ittede caggal leydi contrefaçon adde ɗon ha tenti ɗon tisiji ɗi o limti ɗi ko wayno kendili on tisi kame leppi kame forêt sacré ne wonde tisi mo mbiyata damri kame damir damir kame tisi petin kame tisi mo mbiyata iddogo ɗiɗo tisiji kala kaɗama nadde leydi ndi wi noon ko alpha sumo taw ngam woni jagorɗo kalfinaɗo oɗon fannu to Côte d'Ivoire caggal Alassane Dramane Ouattara nde suuɓi cukko hooreje muma o subti hoore jagorɗe makko jagorɗe équipe jawtuɗo wonno ko 41 jagorɗo ustama oɗo saaha o toɗɗi ko 32 jagorɗo ɗen jagorɗe toɗɗaɗe noon woni tan hedditiɓe postoji mumen ko jagorɗo tambiɗo ko fate banggue gueɗe caggal leydi kame jokkodiral jagorɗo konu kam e ndenka jagorɗo jangde kam e pinal on woni keddiɗo kame jagorɗo ndema ɗeɗo hen jagorɗe goni kedditiɗe e postoji men ɗe mbaylaka kene fotta wonde 11 jagorɗo yalti jagorɗe ɗiɗi kese naati lomti ɓen ittaɓe jagorɗo pétrole keso toɗɗa kono ne kadi jagorɗo culti woni pinal kame ñeñal keso woni ko toɗɗa sen gewi to Côte d'Ivoire koto Niger hoorejo leydi ndi hollitino ken wona joni jonti ɗiɗi o nangi kene fotta wonde 30 neɗɗo taw ko martaba towɗo tumaɓe ene dirtini ngaalu leydi ndi ñalawma hanki o andama hen goto on noon ko jagorɗo communication tambiɗo konngol laamu ngu woni Mouhamadou Zada kam wiya tep oɗo saaha weddama to kaso ngam tumede ɗum ene dirtini kene wona 3 milliards tati ɗum noon o woni no jagorɗo guila hitande ujunaji ɗiɗi e 13 woni 2013 ha yetti hitande ujunaji ɗiɗi e 21 woni 2021 oɗo saaha noon omo tawe to kasoji niɓɓito Sierra Leone gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni biya noon kadi koroma holliti acciti politique ha laaɓi acciti politique teni kadi natti wonde gardiɗo landa mum woni APC oɗo saaha o holliti o yatiri caggal ngam moƴƴitinde gurdam makko o wonino hoorejo leydi Libéria guila hitande ujunaji ɗiɗi jeeɗiɗi woni 2007 ha yettanima hitande ujunaji ɗiɗi 18 woni 2018 o holliti oɗo saaha o yatiri caggal Burkina Faso police fawi juuɗe mum e bandiji hannoɓe finoɓe Wagadugu ɗanade hewɓe noon tawiteɓe to Waga 2000 kame Padoua
kame waddi ɗiɗo nokkuji kala kame ñokode ɗiɗo nokkuji kala jomumen haysen jogui garde walla ne jogui renoɓe to demude to ɗanotto ko guitel gotel nde tawno ɗin bandiji hay goto wawa faddadeɓe koɓe heeloɓe koɓe taƴoɓe teni kadi ɓe jogui ko fettilaji kame armée ji tekkuɗi police caggal nde population wulliti fawi juuɗe mabɓe hewɓe noon koliti batti ɗanade ha batta harde to Nigéria losko mango woni toon ɗum ko caggal nde des pilote mbasi pittali mena ɗum noon ko des pilote yanoɓe loydo yaade e nder avion tokkoso l'avion super taw ko armée leydi ndi ɓen pilotaji ɗiɗi nde laanaka yani to dango Kaduna ɗum ko ñande talata nde ɓe mbasi pittali mabɓe oɗo saa noon l'armée o holiti ma waɗi hen loskoji luggi no feewi ngam ƴewde ko saabi ɗum ɗona Cameroun sifande ken woni joni balɗe 7 taw ko sifande nandirala hakkunde jagorɗo konu mo leydi Cameroun kame jagorɗo konu mo leydi Russie ɗum noon waɗi koto Moscow kene woni joni balɗe 7 e wiide jagorɗo mo leydi Cameroun kene wona 13 page signature woni koɓe ciñodiri taw ko jokkodiral hakkunde koninkoɓe leydi Russie kame leydi Cameroun ha heblo kam e kaɓirɗe ɓuura yarude yeeso yataw France jograni kadi lombitade ɗona Cameroun teskama yiide gasoil wona hunde wemde no feewi ha tendi toon to Adamowa gasoil wonti kanŋe otoji motoji kala ngaari o saaha mo gonɗen mo jiiɗa kala nana hutoro welo walla saret walla haaju goɗɗo ko wona ɗum konon jaagoɗo tambiɗo ko fati banggue pétrole holliti aɓe jogui stock moftirdu mabɓe taw kadi ganduɗa ko gasoil timmuɗo France débat télévision hakkude Emmanuel Macron hoorejo leydi France kame Marie Le Pen mo jogori ƴamodirde aɗa paɗoɗo hen noon taw ko deuxiéme tour hanki wuli jaw ɗekki ɗum ko caggal nde Emmanuel Macron tuumi wonande Marie Le Pen oɗo sahane ɗaɓɓiri ñamale e nder banque Russie ngam wallitorade campagne mum ko wona ɗum ko kankone Marie Le Pen omo tuumi wonande oɗo hen Emmanuel Macron jogade agenda ko faade banggue union européenne to ko agenda cuuɗiɗo mo ɓiɓɓe France naɓe kala ganda Russie holliti ƴewdima missile balistique mawɗo no feewi taw ganduɗa ko missile hakkude continent ji intercontinental taw ganduɗa ko missile bawɗo iwde to ɓe goni to ara fukkoyo ga hen taw ɓe ɓosani ni ko on missile woni moɓe ƴewdi teni kadi ɓe kolliti guel ƴewdel hanki feewi teni kadi ɓerɗe mabɓe ndeeƴi ɓe gandi aɓe jogui oɗon missile mo ganduɗa so beddima ɗum dow ne wawi yaade ujunnaji 5 kilométre taw ko ganduɗa koye dow koye air ko wona ɗum ko omo wawi yaade kene wona 101 ujunere taw ko kilométre so tawi noon ko teddedi nde o pesata ma won 200 tonnes kanko ɗon missile ɗum woni koɓe pewni ɓe ƴewdi ɗum Russie fawi juuɗe mum subaka hannde e Mariupol wuro mango tawetego e nder Ukraine ganduɗa isinaji mawɗi ne tawe ɗon ɗin isinaji kadi oɗon saaha mo gonɗen wonande Russie fawi hen juuɗe mum Poutine holliti hen weltare mum kono kadi wasima jagorɗo konude jokkata ha ko ɓuuri ɗum dañe ko wona ɗum ko noon wonande hewɓe tawama nde mbasi ɗon pittali mumen ko wona ɗum ko ñalawma hannde o wonande hoore jagorɗe leydi Espagne kame danwa jeehi to keefa ngam kaldigal Afghanistan ko pettol fetti toon e nder jumamo chiten waɗi nogas e joyi neɗɗo basto fittandu mum balɗe ɗiɗi caggal e nder école chiten to Kaboul nde pittol fittina toon ha sukaɓe hewɓe mbasi toon pittali mumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.